Musidɓe kala ɗo mbawɗon wonde, mi salmini mon, mi juuri mon, mi ñaagani mon moƴƴere Allah. Ko musidɗo mon Amadou Sy ari yewtidde e moɗon ko fewte wasiyaji ɗi mbaɗanɗen e kala saha. E chaîne men biyeteɗo 2K TV woni kolngal Kumpital Média. Wonde tufde men yirinde wiyetende TikTok ene wiye 2K TV encore kolngal Kumpital Média. Caggal nde min jetti mon, min jaari mon onon abonné ji yaadoɓe amen e kala saha, e kala waktu oɗon duusa amen, oɗon cembina amen. Min jiya commentaire uji moɗon, mbiya on jokke golle, na sembina min, na susna min, na rokka min courage. Hande noon to jewteten to kadi ko moni fof ina toɗɗi ɗum. Tikkere nde ganduɗa en ene wawi duñde ma ha karmodira e jinnaɗo ma, yaha so ruttima e jomum wonanma nimsa, walla sa ruttima e joome wonana jinnaɗo e nimsa. Eɗen gandi jinnaɓe meɗen ko enen poti suurdeɓe. Neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri jinnaɗo muɗum. Jinnaɗo ma so yiɗi ya taw ko jarawo sangar, ya taw ko kanko andi ko wawi wonde. Mais wodanima an ɓiɗɗo suurdemo nder mbasa yaltinde ayibaji makko boowal. Yimɓe ɓe mbasa andude no wayi. Yimɓe ɓe mbasa andude hakkunde moɗon no wayi. Ya taw ni o yiɗama, o holli mo o yiɗama, kono an ɓiɗɗo o hoto mettinanmo hen, hoto tikkanmo hen, heddo e ko fodde nde poɗɗa wadde hakkunde ɓiɗɗo e jinnaɗo nde henne. Janngo e jam, so tawi o ruttima e joomiko, wona o maayi, aɗa suuri, omo suuri, woni holɗum? Goo hay gooto anndano no ngurdunɗa e jinnaɗo makko, an tan Allah gandi. Ɗiɗi ma Allah yoɓe, par ce que a ɗoftinoma jinnaɗo ma, kañum fof e wonde mettuɗo, kamniɗo. E geɗe keddingel ngel hoto jaɓen kadi rewɓe meɗen, ɓe njiya hakkunde men e jinnaɓe meɗen ina waɗi pooɗe ndure, walla ɓe kormaki meɗen, walla ɓe teddinani meɗen. Debbo daro ina wiya ne heeda ɗon en. An kay sa wonno neɗɗo, a yaltanno oɗo galle, sabu a yiɗaka ɗo, a teddinaka ɗo en. Hoto naat hen. Sa yalti galle o, debbo ko resa jogo, seera jogo. Yiɗere hande tan, ancuma janngo. Kadi debbo holnaki ko jolfu yar ko jigel soppol bulwol. Sabu so tawi a eggide e joom suudu ma e sukaɓe ma, on koɗoyi bangge goɗɗo, suwa galle ma a nandi, tawi ko duho e hari ittuma toon en aɗa luurde jinnaɓe ma. Goo debbo o so tawi natti welde tan o woppete ɗon e yaha lawol makko. Ɗiɗi sa natti wawde tan wodanno wadde ma. Te so yeehi ko goɗɗo tan gaddiroyra, kono ƴeew jinnaɗo ma mo dubduɗa o, mo kaɓɗa o, mo tikkodirɗa o, a wawa change de carte d'identité ma ha mbiya o natti wonde yumma. A wawa sorade aduna o ha mbiya wona nene ma. A wawa sorade aduna ha mbiya wona bamma. Wadde jinnaɗo change ta kono carte d'identité change to ni. Tôt ou tard, welma mettuma, joftintiɗa tan koye mabɓe. Wadde noon, ƴettu hurumo e teddungal ngal, goppa ɗum e juuɗe ma e sutura ma en, kala no ɓe mbawi siforade mbaya noon. Ɗum noon ko wasiya, hoto jaɓen tikkodirde e jinnaɓe meɗen. Gila ɗo ɓe nguurno, haɓe celli, haɓe ñawa, calaɗa wiide mi yettorako mo, mi salminoytamo, mi juuroytako mo, sabu ko ni way, ni way. So yumma mayi nimsa, hay sinno o wi kaari hoto yetto, an daroydamo galle, yimɓe kam ganda a arino ɗon. Wonno seyɗane rewi ko yimɓe, kono waɗa feere, etoɗa kam, beele kanko e hoore makko ma Allah foccumo, fewnditamo, o wawa yaafademo so tawi wonko bannoɗa. Te kadi, sen mbaɗi ɗum tan, janngo en tampata. Sa nani neɗɗo wiyama hoyi tan, teddinani jinnaɗo. Sa nani wiyama neɗɗo tampi, kono koyere wodanani mo ko teddinnoɗo jinnaɗo.